julde ari de ari mom kawmar julde ari de julde ari de eɗen mbiya bandiraɓe tan yo gartir hakkillaji ɗi kadi no fewi no fewi no fewi no ma rawde sabu aɗa andi affaire o so heeɓi ɗo tan ko heewini ene change e neɗɗo ne wonno e galle mum ne hoora normal ne waɗa ɗum ɗo mais so yeehi ha julde nde fandima tan changement waɗa te fotani wonde fotani de pourquoi changement ne waɗa kadi bon changement ne waɗa tan ko jomum hankkadi hakkille mum wona tan koye julde ha waɗa ko ganduɗa wawa walla aussi tawane wawi ni ene holla ɓe mbawaɓe ɗum ɗon kadi ne muusi surtout ɗum sa dañi aɗa waɗa wat mais goɗɗo gonɗo sarama o sa wawa waɗande ɗum kam an hoto hollu kam an aɗa jogui aɗa waɗa te kañum ala wadde ko wawa fo e bonde ko hollude ɓeɗo on mbawa min mboɗo wawi min mboɗo wawi mboɗo waɗa fo ɓuuri bonde kadi ko wiide kadi yimɓeɓe hande heeɓi ɗo ganduɗa ko jaggodiral ballodiral woni ɗo saɗa jogui ɗiɗi feccu goto o totta koddiɗo ma walla totta bande saɗa jogui tati la même chose aɗa jogo tati tawa won juuɗiɗo ala hay gotel te tawa tati ɗi kadi an hoore ma aɗa andi ni no ɓutte ma a wawa ɗum gaynude nan ɗon donc noon ko solidarité tan vraiment Dieynaba aɗa andi ay so tawi a yi yimɓe tampi tan ko jaɓani wallodirde nan ɗon vraiment won hen ene jiiɗi wiyede haadi hande ko julde korka yo yiyemi addi guertoɗe 5 mbaɗa dépense mo ganduɗa ko inutile dépense mo ganduɗa an hoorema aɗa andi a wawa gaynude ɗum vraiment ɗeɗo guertoɗe 6 on mbawa gaynude ɗumen wonmo gonduɗa e galle ala hay cofel ala te pourtant de wona jasre mum de ene dari lang no dañiri kono noon Allah newnanani ɗum cikkumi soko tawi a ittino hen guertoɗe ɗiɗi a wi ɗum da ma dañ Allah daña baraji luttuɗa kadi daña ɗum sabu mi nani nane e goto ɓe pawnomi ɗo hen Habibou Sall o wi balɗe 10 battidiɗi ɗe ko rimɗinde yimɓe e jeygol jannama machallah nane mi nanima haala voilà mbaɗ ko fayida vraiment ɗum ko ittude yimɓe e tonguidde yimɓe presque hande soko tawi ala ko heddi aɗana jooɗi julde nana ara te ko ɓuuri ko hulɓinade julde nde hawrata koye fin de mois woyi ko ñaama woyi ko yara woyi ko yoɓa location woyi ko sukaɓe jangguiroyi woyi kadi ko holtira e julde nde ko sukaɓe aɗa andi so tawi no woni enen mawɓe tan ala probléme ala cukalel vraiment wonko ganduɗa wawa te surtout sene yiya sukaɓe hono mumen ene jogui hunde kañum wiyat tan koma daña cukalel sikkata ko bamum ɓuuri Donald Trump wallahi ko bamum tan wawi wallahi ko gonga waddi erade mballa hen neɗɗo ha oɗo prison mo woni dow mum ha yalta hen ha ɗiɗo miijoji ha jalta hen guila e lawni guitta hunde mbiya ɗum da so juuɗe riccoɗe guertoɗe walla kaari guertogal ma julde ko min jogui wallahi tintina ɗum guila e law ta tintini ɗum jomum kam waɗi ma ustan ɗum stress aussi dongal ustimata on banggue dongal ustimata on banggue waddi yimɓe yo ballodir saabu Allah ene woodi waɗoɓe saabu Allah so tawi ko gonga ene woodi waɗoɓe saabu Allah saabu mbo jogui sehlam goto ne wiye Youssouf Hamady won o wi aduna no fewirta bugu ni ko noon woni no bonirta bugu moƴƴuɓe waɗiroɓe saabu Allah ɓe nanɗo ha abadan dayman dappat ɓe gona ummotoɓe ɗo en sikkoɓe mataw soko tawi kakkiti miskineɓe mbaktinto ko hakkude ɓe nanɗo ha abadan dayman gona ummotoɓe ɗo banggueji ɗiɗɗi foof wontan mo ganduɗa oɗo so tawino ene wawi wallat won bawɗo mo wallani kono won bawɗo gonɗo e wallude kadi noon neɗɗo yo eto no kewmi widema ni neɗɗo yo eto maydude ngaalu muɗum yo eto maydude jawdu muɗum yo eto yadude e arsugu muɗum yo eto yadude hen saabu soko tawi a wuuri kala ko haaju garɗo e maɗa wawi ɗum humtude kala ko beeleɗa aɗa wawi tajje waktu o bawɗo wonde hay saaha goto a ala souci so facture ma ari a ala souci sa yiiɗi wadde déplacé o a ala souci ndiyam a ala souci ko ñaama ko yara ko holta ko sukaɓe janguiri a ala on probléme kono noon mbaɗɗa tan ko ngaalu guertogal koye hoggo mum tan e yohode muɗum haɗata waddi an a funti hoorema yimɓe mbiyata jawdi wurdete maydetake so tawi neɗɗo heddima e ɗum tooñi hoore muɗum neɗɗo yo mayde jawdi muɗum Allah arsigi mayde jawdi mum nde woni wadde ko foti wadde waɗirde miskineɓe waɗirde saabu Allah mbaɗa hen ko poɗɗa wadde daña hen Allah daña hen inde daña hen foof kadi parfois min mboɗo yaade so tawi yimɓe ene mbaɗa ko moƴƴi yo wiye kaaren ne mbaɗa ko moƴƴi won mbaɗowo ko moƴƴi ni yiɗa ni yo haale kono noon yimɓe kalirta ko beele woɓɓe ɓe ganduɗa sikkoɓe so tawi guitti eko munen ko hunde mbattinto ko wonde wa min mboɗo waɗi contre neɗɗo mbiyowo soko tawi neɗɗo o walli wasɓe jeenayo ko kañum wattata ɓe basɗo sappo Allah wona neɗɗo de Allah ko Allah woni dokkowo hay saaha goto ɓe o haaɗi ɓe ala ko mbaɗimo te kawma aɗa tesko ni gueɗel gotel sahaji neɗɗo ne jooɗo tan ittu hunde tan tottira
ɗon e quelques minutes Allah lumtina ɗum ko ɓuri ko yaltini ko billahi barka donc ɗum ɗon fof ko leçon ngaji hollirde an ko joguiɗa ko a yaltinat Allah lumtinan ma mais saɗa ɓitta haala pulaar mbiyata guel dañi renda yallah hebbin ha heewa kono guel dañi maski yo Allah hannan ɗum ɗon min duwaki hayso min kuɗani kam min duwaki nan ɗon vraiment waji goto ne wonno radio hor Kadiata Sow mo wayno émission makko o wiya Allah ɓeydu kaltude kaltiɓe kaltoɓe kaliɓe kono on kaltiɗo mo kaltani kaliɓe yo Allah kal ɗum ha anda ko wone kalade vraiment ha anda ko wuura ko holɗum ha anda ko wuura ko waddi enen pop eɗen mbawi wallodirde e saabu Allah vraiment moni foof wonko mbawɗa ittude mbaɗana bande wallahi mon fof wonko mbawɗa ittude sa wawi ni a hettoni sukaɓe ma ni so heeƴi hettanor hen koddiɗo ma walla bande aussi surtout onon rewɓe kadi oɗon jogui hen facette goto vraiment c'est très dangereux facette kay kulɓiniɗo gadda par exemple en jettoɗa e nder galle tawɗa wonde e yimɓe woɗɓe feccoraɓe ma walla ko way noon tawa an joom galle ma jungo mum ɓuuri judde gadda jowa e hakkude galle kaari nda kake kaari nda wuttima e paɗe ma nda paɗe ma ɗeɗo ɗum ɗo deni yaade ɗum ɗo heddiɓe ne puttini guite ne ƴeewa ɗum ɗon foof addata ko ɗum ko provocation mbiya ɗum vraiment no ɗum ene jeeya e base haqqille ni nan ɗon te ɗum woodi de ka Oumar yimɓe ne mbaɗa ɗum mo kaldata yimɓe ne mbaɗa ɗum de vraiment neɗɗo ne waɗa ɗum ɓuuri dal rewɓe yo gartir hakkillaji mumen te kadi ko wayni kadi surtout min ko rewɓe tan kalanmi koye mon de woni par ce que wonko ganduɗa ko rewɓe tan mbaɗata ɗum Allah may nawlira ɗum on kewi bon amin ya rabbi eɓe nawlir worɓe yo nawlir on tan mbaɗata bone yoɓe nawlir vraiment jaaha jeere nawa 100 000 200 000 min mboɗomi ay 100 francs mi ala wallahi codaga greffage uji ga fof codaga bolle puyɗe yalte ndeɗo julde ko julde ɗum ɗo tan hay julde taskide ni yo neɗɗo andu ni ko waɗi hay ko wona ala ko haali noon julde nde ganduɗa nan ɗon neɗɗo no foti artirde hakkille muɗum anda hunde fof ko gasata billahi kadi anda kadi aduna kadi hunde fof ko dendal ay ko dokkata ko ɗum tan jeyɗa ɗum woni mayde jawdi mum ko dokkata ko ɗum tan jeyɗa ko heddi ko haydara ala ko ɗum ko dokkata ko ɗum woni ko jeyɗa ɗum kadi woni ko tawoyta yimɓe yo yimɓe ballodir ka Oumar yimɓe ballodir kadi jamanu o tolnima ɗon vraiment ɓe mbaɗatno Elhaji Hamidou Djiby Siré waɗata ni machallah no Djiby Diallo waɗata ni wallahi no Rougui Abdourahmane Babali waɗata ni no ceerno Tidiane Ɗahali en mbaɗata ni no ceerno Hamme ceerno Aliou ceerno Yoro Balen no mbaɗata ni machallah aɗa faami ceerno no Isma Dia en mbaɗata ni machallah aɗa faami no Mboni Dabo en mbaɗata ni no Mariam Kane en mbaɗata ni no Abdoul Aziz Tall en mbaɗatno yaram mumen voilà no Yumma Ba en mbaɗat ni no Hadiya Diagane en mbaɗata ni par ce que ngala paltor yimɓe fof mbaɗanta wattan ala ko ari ɗo duumade ha abadan dayman dappat woni ɗo tan ko ha battande wallahi mbaɗano Khady Sall en mbaɗata ni joom Paris la France aɗa faami il faut yimɓeɓe ballodira saabu Allah